jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hande ko ñalawma talata hawri ko 15 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyyi habruji mon e ɗemgal pulaar titruji mon ɓurɗi mo wonnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon hono kanko Nayib Akele ɗum noon gardiɗo leydi El Salvador e nder ko haalde jeyniyankoɓe hanki o wi wonde ko kanko jogaki anniya artirde hono Kilmar ha Abrego Garcia toon to États-Unis ha hande jokkodiral bandigal hakkude kanko Chuck Grassley ɗum noon ko sénateur jeeya toon to Iowa caggal nde kadi nde o yano toon to yimɓe constituant ji makko ɓiyani kadi hol mettere ɓe kollimo habruji men international ma nawa en toon to Sahara occidental hono kamɓe conseil de sécurité des nations unies mbawi noddude altide hanki ɗum noon ko ƴewde kadi hol solution pour Sahara occidental jamno daña toon ma en cakkitoro habruji meɗen toon to Soudan hono kanko goto e haɓeteɗo général gonɗo toon no biyeteɗo Hamidati ene wayno kanko hoore makko wi o wonde o formi gouvernement kesso ɗum noon e nokkuji ɗi contrôle toon to Soudan ko ɗum won titre uji men ɓurdi mawnude oɗo journal ma en gartu joni e desuji muɗum radio jowarnade ka leydi Canada Amérique ka France naɗa Sénégal ka Burkina ka Cameroun Afrique Amérique ono fof deftere radio Diol garaje jengde bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiira moon habruji men États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Maison Blanche ɗum noon ko siftinɗon tan ñalawma hanki o hono kanko gardiɗo leydi El Salvador gonɗo e jillu muɗum ɗo e États-Unis caggal nde jonde makko toon to Maison Blanche e caggal kadi nde kanko o fotte jeydiyankoɓe toon to Maison Blanche wi won ndeɓe namdimo ko fate enne oɗo enne biyeteɗo Kilmar Abrego Garcia nawaɗo leydi makko ɗum noon komo États-Unis wi nawri toon ɗum nawi ɗum toon ko par erreur est ce que kanko hoore makko mo jogori wawde jabde artirde ɗum kanko hoore makko wi wonde ɗum ɗon ko hunde nde wawa miijede o wawa artirde oɗon e leydi ittude ɗum toon e ɗum ɗon kadi so itti ɗum toon pour ɗum ɗon firti wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa ko wadde gueɗe illégal ɓe namdimo kadi ɓe mbi wonde est ce que mo jogori oppitede kanko oɗo biyeteɗo Kilmar oppite henno walla o nawse leydi makko toon to Venezuela o wi noon kamɓe ɓe gona yimɓe rerɗuɓe no fewi oppude terroriste uji oppude hokkuɗumen liberté ko tugnade e haaluji ɗi o haali kanko oɗo président mo El Salvador biyeteɗo Nayib Bukele siftinɗon tan ko États-Unis kañum hoorumi e El Salvador ko jogui nanodiral ko fate hen surtout ittude yimɓe ɓe ganduɗa en ɓe mbiyata ko añɓe mabɓe kamɓe Amérique walla ko yimɓeɓe illégoji wonɓe ɗo e États-Unis surtout ɓe takkata wonde ko kañumen koye men ko terroriste ji walla ko yimɓe jeeyaɓe e pelle bonɓe nawde ɗumen toon to El Salvador noon kasoji mabɓe gondi toon ɗi ko kasoji gandaɗi e kadi ko kasoji kala yimɓe ɓe ganduɗa ɓurɓe bonde so nawama toon hawnaki ko toon mayata walla kam au moins so jalti tawa natti wawde jogade haqqillaji walla anniyaji bonɗi ɗi joguinoɗi ko ɗum waɗi donc nde ngal ɗo nanodiral gongal hakkude kamɓe e Amérique e kamɓe El Salvador ko ɗum waɗi yimɓe hewɓe nawa toon e dumunaji ɓennuɗi surtout ñande 15 lewru mars taw kanko oɗo Kilmar Abrego Garcia mo jeeya hen ɗum noon kadi ñawore kadi umminde toon to Cour suprême gonɗinino ñawore wonde less wiide wonde ko kanko hoorema komo foti artirede e États-Unis kono ene wayno ko kamɓe laamu makko kanko Donald Trump ɓene continue ha hande wasde ɗoftade jamiroje gummortoɗe e ñawoɓe surtout jamiroje kamɓe Cour suprême ɓe jamirno pour wonde ko alay saago artire e wiide makko kanko pambandi Cour suprême ene wayno kañum hoore mum ala yamirode waɗi ko alay saago ɓe gartira e on kono noon so on ene wawi artirede e États-Unis maɓe mballu ɗum holno artirira habruji meɗen États-Unis ɗum noon ko toon to Iowa hono kanko sénateur Grassley ɗum noon ko neɗɗo jeeyaɗo e congrès kadi ko neɗɗo mo ganduɗa supporter Donald Trump to fewi ɗum noon e nder batu ngo wadduno e constituant ji makko toon to Iowa kanko hoore makko ene wayno ko ɗum noon ko banggue worgo Iowa yimɓe hewɓe gulle makko toon yimɓe hewɓe kadi namdimomo question ngaji mbimo wonde ko alay saago ɓe mbawa dartade contre Donald Trump hadde gueɗe ɗe ganduɗa laamu Donald Trump waɗata ko ɗum ɗo fof ari ko hande oɗon ñalawma taw koye town hall wonno toon siftinɗon tan ko Donald Trump laamu mum haɗinoɓe kamɓe sénateur uji républicain ji wadde ko wiyete town hall ɗum noon ko town hall ko fottude e yimɓe ɓe ganduɗa citoyen ji walla yimɓe jeeyaɓe communauté
ngoɗon wuro ƴeftugomo pour ya won sénateur walla ya won représentant sabu yiyama ko sakiri ko en sénateur uji kewɗi walla représentant ji kewɗi dañi caɗele baɗe noon sibabude yimɓe wullude men mbi wonde ko laamu Donald Trump ko waɗata ko kañume wona ɗum neldiɓe kamɓe sénateur uji walla kamɓe représentant ji ɓe yoɓe jahatan ɓe continue supportude Donald Trump ko wawi wadde fof ko wela wadde fof ne waɗa woni maɓɓe kadi gullata surtout ko wonde ko nande laamu Donald Trump salade heɗade on yamirore cour suprême nde yamiri hono kanko biyeteɗo Clément Armando Abrego Garcia e ɗum noon woni maɓɓe mbi wonde ko pourquoi kanko Grassley gardiɗo comité judiciaire toon to congrès omo continue supportude Donald Trump e surtout ene tawde omo andi kadi Donald Trump ko waɗata ko gueɗe ɗi ganduɗa illégal kanko Grassley noon o wi wonde ko ene wayno ko président leydi ndiɗo wona e jimade cour suprême donc woni ɓeɗo kadi arnoɓe ko waytade no fewi gueɗe ɗe ganduɗa en tarif baɗeteɗo ɗo sa joni o wi wonde ko alay saago ɗum ɗo henno yimɓe ɓettine ɗum par ce que so tawi a waɗi won gueɗe gueɗe ɗe ganduɗa wiyata négatif e wonde wonande ɗen leyɗele ko wayno tarif e wonande won leyɗele ɗenen leyɗele kadi ma mbatto surtout so mbattima taw ko effet ji mum ɓurata tampude ko yimɓe liggotoɓe ko fate ndema ko wawi wonde fof en ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ene continue yiyede oɗo saaha fof joni wani ko kamɓe sénateur uji ɗi maɓe mbawa dartade so tawi won gueɗe baɗeteɗe contre ko wiyete social sécurité maɓe mbaɗa hen doole maɓɓe kala ko fate en gueɗe patuɗe en assistance ko fate wasɓe ko fate nayeɓe ko fate yimɓe retraité ji taw jogorani taw ala ko kuppete hen haɓruji men to États-Unis ha hande tugnade kadi e ko konngol gumigol toon to avocat biyeteɗo Kevin Burke ɗum noon liggoto koye groupe biyeteɗo Cross Sermon PC ɗum noon gonɗo toon to Buffalo o wi wonde ko yimɓeɓe yo ndento no fewi sibabude ɓe keeɓi rapport aji won yimɓe hewɓe ruttinteɓe toon to aéroport uji haɗateɓe diwde walla kañumen ruttinteɓe toon to frontiére uji ɗum noon fof ko sibabude message uji gonɗi e téléphone aji muɗum ɗum noon en téléphone aji mum e laptop uji mumen ɗum noon e wayno ko e wiide maɓɓe wonde ko oɗo saha joni yimɓe wonɓe toon to frontiére uji custom border protection mbiyete kañumen koyemen enen jogui droit walla ene force yimɓeɓe yo guddit téléphone aji mumen walla yo guddide laptop uji ordinateur uji men pour ɓe mbawa janggude message uji gonɗi toon ɗi so tawi ɓe jii won message uji e gueɗe ɗe ganduɗa en ko hunde nde ganduɗa ene lundi constitution walla ene lundi gueɗe ɗe ganduɗa en eɓe kaɓe muɗum surtout en gueɗe noddoje ko fate en supportude yimɓe añɓe maɓɓe supportude kadi yimɓeɓe koolaki eɓe mbawi nanggude jomum e mbawi kadi addande jomum probléme uji ɗum noon e ko wiide makko kanko Kevin Burke liggotoɗo toon to groupe biyeteɗo Cross Schumann o wi wonde ko yimɓeɓe yo mbattu haqqillaji e téléphone aji mumen kala ko mbaɗete téléphone aji mumen tawde kone ɗannuno yoti yataw ɗiɗon message fof momti ɗumen sibabude ko gueɗe bawɗe addande ɗumen caɗele toon to frontiére uji walla toon to aéroport uji toon to Sénégal e tugnade kadi e journal Sénégal goto député ji Pastef biyeteɗo Guy Marius Sagna ene wayno déposé proposition toon to assemblée nationale ɗum noon ko contre Macky Sall ene wayno ko e wiide makko e proposition kadi o wi wonde ko kanko Guy Marius Sagna jeeyaɗo e groupe Pastef o wi wonde ko mo yiɗi wonde ko ancien président Macky Sall kañum hoore mum wawa ñawede sibabude ko mbiyata ko trahison ɗum noon siftinde on tan ko won goomu ƴeftaɗo toon komo kadi mbiyata ɗum ko goomu toppitiɗo ko fate ñawde ko wayno ɗeɗo gueɗe e nder haalluji ko haali kanko Guy Marius Sagna ɗum noon siftino ɗum ɗo fof ari ko caggal kadi rapport baɗɗo jaltuɗo ma won lebbi ɗiɗi joni ɓe mbiyata ko rapport des comptes wiyede wonde ko kanko Macky Sall laamu makko tigui hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho wonde won kalisaji bonnade toon e kadi won rapport aji baɗaɗi falsi e nder jabol makko kanko Yoro Dia ɗum noon ko Yoro Dia kadi ancien porte-parole président Macky Sall e kadi kañum hoore ko ancien coordinateur de communication de la présidence e kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ɓurnoɓe takkade Macky Sall e kañum hoore mum ɓurɗo ha hande wonde sehil Macky Sall ene wayno kanko waɗo makko nde o nani kaɗon haala o hekkiti ko jalleɗo wone jalto o wi ɗum ɗo ko hunde donc o wi Macky Sall ene jogui chance mawɗo par ce que agenda mo kamɓe nguɗo laamu mo jogui agenda mo mbiyata vendetta systématique ɗum noon ko arde tan yoptade ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ene walli Macky Sall ha hande continue wonde populaire hitande caggal nde woppi laamu e nder ko haali o wi
oto jabdo jamais telɓinde adversaire ma taw ko kañum hoore mum aɗa andi ko gonɗo erreur oyi ko jalleɗe mbarata donc ene wayno ko kanko haali ɗum kanko collaborateur oɗo Macky Sall ɗum noon pour siftinde on tan ko kanko Guy Marius Sagna kanko hoore makko basi ko rapport de cour de compte kañum hoore mum mbi confirme ɗum wonde hol haalluji kanko premier ministre Ousmane Sonko haalanno pour wiide wonde ko ancien président Macky Sall waɗi falsification finance publique Sénégal tunnade constitution Sénégal pour ko ɗum ɗon wawa wonde alay sago kamɓe toon to assemblée nationale ɓe daña 3/5 député ji assemblée nationale fof vote mbiyene ñawamo kanko Macky Sall toon to Tchad ko kawisa mawɗo woni toon ɗum noon ko caggal weekend hakkunde 12 e 13 lewru avril hitande ujunnaji ɗi 29 ndi yiya wonde ko kamɓe cadnaɓe nde ɓe keeɗi par communiqué gumi toon secrétaire général du gouvernement wiide wonde ko Abdourahmane Bahar Mahamad Itmo kañum hoore mum ko koreji kanko gardiɗo leydi nde Mouhamed Idrissa Déby Itno kadi ko ɓurnoɗo wonde joggade graduji e armée Tchad gonnoɗo général e armée Tchad kañum hoore mum nde wayde nde koode mum cammina ha wonto e deuxiéme classe ɗum noon ene wayno e communiqué no wiiri ɗum ɗo fof ko sibabude faute grave mo waɗi taw ɓe dokkani desuji ko wawi wonde fof ene wayno ko haalete oɗo toon so ha ene wayno ko ɓe mbi wonde ko konngol makko kanko général d'armée o yaltinama toon e WhatsApp ene o takki wonde hawno gardiɗo leydi hono kanko maréchal Mahamad Itmo wiide wonde ko neɗɗo corrompi e ɗum noon ken wayno ko famille mabɓe ne foti renversude mo eyyi ɗum noon ene wayno ko hande tugnade kadi ko radio France international haali ko ɗum ɗo wona la première fois ɗum ne waɗa toon to Tchad e ɗum ɗo kadi firti tan wonde ko woni crise gonɗo toon kanko oɗo ancien général Abdourahim Bahar Mahamad Itmo gonnoɗo général 5 étoiles ene wayno oɗo sadio no ɓorama wottama deuxiéme classe e caggal muɗum kadi o sekama e armée ɗum ɗo fof ha hande ko hollude hono kanko gardiɗo leydi o ene wayno ko omo jogui ha hande contrôle ala fof joguiɗo exception pour wawde haalde makko boni walla wawde fewjude toon hunde bonde contre laamu makko habruji men toon to Mauritanie ɗum noon ummade toon to Kifa tugnade kadi ko winda e Sahara hono gendarmerie national gonɗo toon ɗum noon koye région walla mo ɓaɗa Kifa gonɗo toon ɗum noon Kifa kadi ko capital région biyeteɗo Asaba ɓe mbawi nangude yimɓe ɗiɗo jeeyaɓe yimɓe joyo takkaɓe kañumen koye men jane oɗo debbo jangguinannoɗo gonɗo toon e wuuro wiyeten Lek Deyrat ɗum noon debbo kadi wiyete ko Malhana Bint Abdel Wahab tugnata hande ko kanko no haalino wayno ko ɓenne continue hande yiilade yimɓe tato heddiɓe ɓe mbawi kadi kañumen andude ɓeɗon yimɓe ɗum noon ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kanko oɗo jangguino debbo o yanato yesso galle makko o fiya e caggal muɗum ene wayno ko sibabude gañanɗe walla ceekanɗe gonɗe e ɓandu makko kanko hoore makko woni e nokku cafrirde ken woni yontere ɗum noon ko hunde nde ganduɗa henna wonde toon to ngoɗon wuuro wiyeten ko Lek Deyrat ɗum noon e caggal nde kanko ministre toppitiɗo ko fati éducation Houda Mint Baba on nde tinɗum o kanko hoore makko ene wayno ko kondani ɗum ɗon o wi wonde ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa henna ko hunde hulɓinide ko hunde bonde e kadi surtout henne contre jangguinowo oɗo Malhana Bint Mouhamed Abdel Wahab ɗum ɗo fof noon waɗi ko samedi kikiɗe toon to région Asaba e kanko hoore makko ministre o kadi o wi wonde komo omo noddi famille aji ɗi fof e délégué ji élevaɓe wonɓe toon ɓe foof pour beele mbawa wadde ligguey mumen wawde kadi wallude jangguinde sukaɓe mumen e kadi ene wayno ko ƴeftude responsabilité mawɗo surtout en respectude ɓeɗo jangguinoɓe e kadi rokkude e jogade kamɓe koye mabɓe parendel wuuɗi responsabilité o wi wonde toujours kanko debbo o wi wonde ko jangguinoɓe eɗen ko yimɓe fonnoɓe rokkede drapeau ji fonnoɓe yettede fonnoɓe kadi yenede rende ɗumen e teddinde ɗumen ɗum sibabude jangde mbaɗata sibabude ligguey tiɗɗo jangguinde mbaɗata e kadi e wallude kadi ɓamtare leydi ndi ɗum ɗo ko devoir national ɗum noon ko devoir leydi ndi e kadi ko devoir moral oɗon ligguey noon responsabilité ji Mauritanie foof habruji men international cekkitorɗen ko toon to Soudan hono kanko goto e haɓeteɓe wonɓe toon ɓe walla ardiɓe militaire ji gonɗi toon no général Mohamed Hamdan gandiɗo Hamdeti Dagalo ene wayno kanko hoore makko wi wonde ko e talata oɗo hande ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe sosde laamu pour ardade nokkuji ɗi ganduɗa ɗeɓe jogui toon contrôle kanko oɗo noon ene wayno ko o haɓata ko général goɗɗo biyeteɗo Abdel Fattah al Burhan
ɗum noon ko haare fuɗɗinde gila ñande 15 avril hitan ujunnaji ɗiɗi nogas tati e ɗum noon wayno ko sibabu nder ɗon haare ken hiise kane wona 13 million neɗɗo mbawi déplacé ittede nokkuji men e kadi ne wayno ko ala foof solution gonɗo toon oɗo saha joni pour ko fate no holno jaam dañira toon to Soudan. Donc ene wayni ko donc haare nde fuɗɗi ko caggal lebbi kewɗi caggal nde tension ngaji tikkere woni hakkude ɗiɗo militaire uji ardinoɓe wonɓe toon laamu e kamɓe wiyeteɓe RSF kanko Hamdeti o ardi ene wayno ko caggal mum nde ɓe dokki nanodirde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko ɗum woni donc ne wayno ko nde ɓe donki nanodirde surtout wonde ƴeftude gouvernement transition toon to Soudan ene wayno ko ɗum woni ɓe mbasi dakkodirde kamɓe ɓeɗo ɗiɗo généraux ji haade nde fuɗɗi gila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati haɗo jartinɗo ene wayno ko jaam dañaka toon to Soudan. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogonno e ɗemgal Pulaar gasi haalaɓe ko musidɗo moon Amadou Touré haaldata e moon ɗum noon en mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama.